yamde jeeɗiɗi silmaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktu to Conakry lamorde Guinée. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe fi fulfulde jamalla wale mon bismilla mon ley kabaruji ɗi hande ko talata balɗe nogas lewru jeeɓuru hitande ujunnaji ɗi nogas e joyyi yo Allah hokken ñallude dow jaam ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hande oɗo subaka to leydi Guinée CPI cour pénal international suudu ñayirdu aduniyankoru immini yimɓe to Conakry ngu jillu no wowi waɗude hitande foof saabu endu walla Guinée e ñawore wargoji nogas e jetti septembre hikka noon ngu jillu waɗi koye saaha mo tawata général Mamadi Doumbouya yafima capitaine Moussa Dadis Camara cokanoɗo kaso saabu ɗi wargoji loriɓe ɓe no beltori ngal garal cour pénal international to Tchad success masara londiyanke nangaɗo aljuma subaka faltiɗo fuɗɗama heɗede hanki altine tefore e dow makko o hoorejo fedde dawrole transformateur en no tuuma noddude fitinaji e sabade mayde yimɓe hewɓe awokaji makko beltaki eno sariya o fuɗɗori ni mayn gartu hen ko ɓuri ujunnaji ɗiɗi ɓiɓɓe leyɗele janane nangama aljuma faltita to Accra lamorgo Ghana ko ɗum laamu ngu holliti jagorgal halfinagal kisal Ghana Muntaka Mubaraka holliti fandare ɗe golle ko jabade e kulhuli jowitiɗi e jelari e nder sare nde tettuɓe bisimilla mon on calminama on juurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ɗo mbawɗon wonde eno mbawɗon wonirde kala to Guinée puɗortoɗen imminaɓe suudu ñawirdu aduniyankoru cour pénal international no tawe e jillu to Conakry lamorde leydi ndi ngu jillu mabɓe waɗan hitande foof nde wonno CPI no wallita Guinée e nde ñawore nogas jetti septembre ko ñande nde ñalade hitande ujunaji ɗe jeenayyi ko ɗum koɓe capitaine Moussa Dadis Camara waruno yimɓe temedere capanɗe joyo ndooli ko ɓuuri rewɓe temedere e nder stade Conakry horejo kiɗɗo Guinée sokano saabu wargoji général Mamadi Doumbouya horejo laamu fadde ngu yaafimo sabu rafi cellal loriɓe ɓe no weltori ngal garal CPI e nder Guinée jantore Idrissa Sampiri Diallo Alseyni Sall hollitayɗo ko fewndi ka OGDH andintini RFI e inde dolanoɓe e ɓe ngureji waranoɓe ñande noga e jeetati jeenaya ɓuru wullitiɓe ɓen no eɓɓi weeɓitangol hoɓɓe ɓen andeji buywa no accitugol capitaine Moussa Dadis Camara sabu nawnare fewndo ka goto habbanoki si en hoolike omo OGDH en golle général Mamadi Doumbouya no lundi sariya ñawoje ɗen ka leydi Guinée wa hari ñawore nden gasali si capitaine Moussa Dadis Camara accita OGDH on famali kadi ko fi on ɗum waɗi e nder ko ɓuri 150 wullitiɓe heɗa ka suudu ñawirdu Dixin ko 354 tun woni ko eɓɓa yoɓitegol fittanegol gonɗi ko ñawore nden fuɗɗi wullitiɓe ɓen fodano milliard 11 kaalisi Guinée kono hay goto hendaki goɗɗum ko ɗum waɗi si tamawno sembi ka garal CPI on Conakry hentina si tawi Guinée no teddini ahadiji ko ahoda fi sartiji ñawoje moƴƴe e hoore teddingol hananɗi bani adama Idrissa Sampiri Diallo Labe RFI Idrissa Sampiri Diallo a jarama